asri, sabu nangi mo. Humpite wonde haa e bandi nanguɗo mo nawi. Ɓe ƴalti mbuuɗi. Kidnap noon, mo ɓe nawi, ɓe landi mbuuɗi, mbuuɗi heɓaaki. Deƴƴitiri ni. Ɓe déclaran ɓe wari mo, ɓe déclaran ɓe accitiri. Muti deƴƴitiri noon tigi. Jonno, mo o gasta ronde maaya, wano ben makko, ma ɓiɗɗo makko, ma kotirawo makko, ma yumma makko, e piire misal. Jooni, en waɗanay mo geɓal? Ka en waɗata geɓal. Ma, ani ko rebel arno, anndaama ɓe nanngi mo, kono yi'aaka he ɓe waɗi mo. Ɓe nanngi mo, ɓe yaadi e mo. Deƴƴitira noon. O artaali, humpitaaki o waɗaama. Ɗon ko misal goɗɗo. Aw safarin, ma ko habaru makko on wirnori, ko sabu seteyaagal, ghalibuhu, ko ɓuri jaalaade e ngal seteyaagal ɗon, assalamatu, ko kisal. Ka tijaratin, wano yahugol fii njuloyaade. Neɗɗo yaha, taƴugol marchandise e leydi, o waawi no Amadou yaha ɗo somoya goɗɗo. Leydi ndi tawata o anndaa tan ko ɓuttu. Yaha deƴƴitira noon. Jentite, jentite. Jooni humpondirgol ngol no weeɓi. Kono naani wa'unoo law. Law hari humpondiral ngal ko si ko lettre waɗa. Ko ɗum ɗon ɓuri yaawude ko humpitorte hakkunde yimɓe woɗɗondirɓe nokkuuli. Ma nulugol, tamu juuɗe doga, dogu, dogu, dogu. Miɗen tutti tuuta, ƴeetoyoɗaa ɓe huunde kaari waɗi. On tumaati si yimɓe woɗɗondiri, mo ɓe anndugol fii o yaharay welaa fii. Jooni o waynike mo yaade soodogol marchandise, deƴƴitira noon. Ka nanngegol ɗo, nanngegol ngol, ɗo waawi jooni nannguɓe mo ɓen, anndaaka ɓen ko hunƴuɓe haray ko warayɓe. Ɓe nanngi mo, ɓe nanngi no gasa ko maccinɗinnoygol mo. Hari ɓaawo ɗo, ɓe nanngay mo waawata on naɓa yeeyoya. Naam mone wargol mo, ko mone heɓugol gonngel. Annga mo si ɓe ɓuri mo ɓe tato ɓe nayo ɓe fotte makka buruure ɓe wi'a mo kap. Gasa woɓɓe goɗɗo go hayno min he, ɓe nanngi, anndi ɓe nanngi oɗa, ɓe kamɓe suuɗo. Ɓe hayno mo haa ɓe, si ko e oto ɓe watti mo ma si ɓe haɓɓu mo ɓe waɗi e hoore puccu ma ngelooba ma ɓe yaadu e makko tun, ɓe yaadi e makko. Ko noon da ko ghalib na fi waroygol mo. Ko naɓugol yeeyoya mo heɓa gonngel. Ɗum no waɗa, ɗum no waɗa. Yette sooɓe buy ɗo ko ɗum waɗi ɓe yette sooɓe. O nawde ma, kala sin ɗum hari ko yette bariɓe. Kono ko e nder ɗum ɗon ɓe nannga, ɓe naɓa soodo ɗon. Ɓe ko ɓen tan menen jogi ɗo maccuɗo. Ɓe yeeya mo. Ɓe hen ɗo koko kurka faala. No waawi wonoya toon haa Allah waɗa fuutoyo, doga arta. Kon to won ɗon, Allahu akbar. Menen ari ɓe kurka men nokku kaari. Ɗon o kidnap on e mum no serti seeɗa. Kidnap ko mbuuɗi ɓe faala, kono wonde si ɓe ronki heɓde mbuuɗi ɗin, ɓe wakkili wargol. Hunƴugol ngol no ɓeydaade tun e yimɓe ɓen. Jooni si tawi ko ni on tigi mutiri, untudira bihi, o habbete haa tamama 90 sanatan, haa timma duuɓi 90, mundu wulida, gila o jibina, haa e nder ngurdam makko ɗan o heɓa duuɓi 90. Innen jooni ko o mutiri ko mo duuɓi 50. Jooni habboɗen ɗon duuɓi 40 kadi watten hoore ɗon. Si woni ɗin duuɓi 90, innen bi o jibina timmi jooni duuɓi 90. Fayda o mara goreɓe ɗo hannde kadi, goreɓe makko fof maayi, yirde makko nden lanni, fayda muli. Inne jooni yen awa ɗo, oɗo jooni. Si mo faala yo taw o maayi, so o faalaaka yo taw o maayi, minen jooni en waɗi o maayi. Yuhkamu alayhi bil mawti. So habbaama haa ɗum feeñaali fus, humpitaaka, lanni. Wa in kana ghalibuhu alhalaka, si tawi wirnagol khabaru makko on, ko ɓuri jaalaade e muɗum ko mayde. Wano honɗum? Kaman ghariqa fi markabin fa salima qawmun duna qawmin. Yani, ko haanno kon, ka gharqi mawkibin, aw ka gharqi markabin, wano bato yoolo, laakun yoolo, ko waɗɗanoo yoolo, fa salima qawmun, yimɓe goo hisi e waɗɗinooɓe ɓen, wonnooɓe tumbinooɓe nder ton ɓen, duna qawmin, gaayi woɓɓe goo, woɓɓe goo maayi, woɓɓe goo lumboy, woɓɓe humbi, woɓɓe lumbi. Ɗo, jooni non, kanko o yi'aaka ka ƴawnaaɓe no maayi ɓen, o yi'aaka ka ƴawɓe no wuuri ɓen. No gasa, o ƴawnano tun, o dogi. Ɓay Allah walli mo cippi leydi Europe, o alaa e habbaade hannde kadi yo naɓɓegol ɗa ma dankegol ma ɗum ma ndaaregol si barmi ma si no weelaa naati e buruure. Dogi haa heɓoy ton ko faabo ɗum. No gasa. No gasa, yoolino ko e fureeji ɗi yiitaaka ɗin jeyaa. Donc ihtimal no ɗa, ihtimal no ɗa. Kono ihtimal hombo ɓuri jiccude, si neeɓi, neeɓi yiyaaka, ko ka tanƴinegol wonde o luttuno ko e fureeji ɗi yiitaaka ɗin o jeyaa, ko ɗon haqqille ɓuri nanngude, ko ɗon ɓuri ñooƴirde. Aw ma hara fuqida min bayni ahlihi, ko o muti ko ka hakkunde ɓeynguure makko. Si neɗɗo mutiiɗo jooni tun, ronkaama yi'eede. E ɓe artaali hannde. Awa, ɗaɓɓite, waɗe communiqué ji, balɗe 5, yontere, lewru, hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 10. Ko e hakkunde musidal ngal, ko ɗon o muti. Ɗo, tanƴina o mutiraani tun. Junngo, o woni, o heƴi e junngo. Aw fi mafazatin muhlikatin. Ma hara ko o muti, ko e buruure halkoore. Bi maana ko e buruure nde tawata ngurndan neɗɗo waata wonde ton tun wuura. Waɗi ko ñaamete alaa ton, ko yarete alaa ton, koɗooli alaa takko ton. Désert. Yani, fii ngurndan no woɗɗitii ɗon. Anndaama ɗo o naatii ɗo. O naati e désert Algérie o, ma Libye o. Kono ko buruure tululu, na ndiyam woodi, na ñaamete woodi, wona koɗooli, na hay fus. Neɗɗo waata wuurude ka yimɓe alaa. O duumo. Ɗum neeɓa, neeɓa noon hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 10. Ɗo ko tañine ko yaw haa imma kulli ñaamiimo, ma heege ɗon ka wariimo. Ko ɗon ɓura tañineede. Idan, ɗo si ko ni wayi, untudira bihi, haray ko habbete tamama 4 sinina, haa timma duuɓi 40, mundu fugida, gila ka o hatta ɗon. Jooni, ka tawata ka on tigi mutiri ɗon, ko yani sécurité alaa. Jooni nane, bombu yani nokku e nokkuure e koɗooli. Wari yimɓe goo, yimɓe goo, Allah waɗi daɗi dogi, saakike woɓɓe yaari to, woɓɓe yaari to. 40. Ɗum tamam 4 sinina. Kono mi faljo noon moƴƴintinni goy. 4 sinina, duuɓi 4, afwan, na 40, 4 sinina, duuɓi 4. Jooni, si tawi e nokkuure, bombaama toon, bombardement waɗii toon e nokkuure nden. Annda ko heewi kon, so wonaara ko atomique, bombuje ɗen, ɗe wooday daɗuɓe. Kono wonde nokkeeli go buy maayay. Daɗuɓe ɓen ko heewi kon ɓe dogay. Tawi no jooni siɗɗo ma no ɗonnu, kun koɗo ɗum bombaaku, ma e ɗin étage ji bombaaɗi, ma nde saare bombaande ɗon. Jooni noon saakaama. Wonoyi, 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 a humpitaaki hannde kadi fii makko. Ɗon waynoɗaa humpitaade fii makko. Hari yo humpondira haa bombuje ɗen yani ɗon. O wi, "Untudira bihi tamama arba'i sinina," o habbete duuɓi 4. Ɗum ɗo ko ijtihad. Woɓɓe no waɗa ɗum, waɗa ɓe doga, ɓe suuɗoyo nokku goo, ɓe fanka tun hannde kadi, ɓe deƴƴita. Ara ɓe maayaali. No gasa wonno duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 40, anndu e fii maɓɓe. Woɓɓe no waawi mutude fanka bude, hara hakkitande mum alaa e fii humputugol ɓeynguure muɗum, ko honno fewndori. O wi ɗo, "Untudira bihi tamama arba'i sinina mundu fugida." O habbete duuɓi 4 gila o hatta, ɗo na gila jibinegol makko ngol, gila o hatta. O wi, "Summa yuqsamu maluhu fihima." Refti jawdi makko ndin sende e ɗiɗo ɗi ɗino. Ka tawata hari ka o mutiri ɗon, ko ɓuri jaalaade ɗon ko kisal, wiɗen yo habbe duuɓi 90, si ɗin ɗon timmi, haray yan yuqsamu maluhu fihi. Ɗimmu ɗum ɗo ka tawata ka o muti ɗon ko ɓura tanƴineede, ko heewi kon ɗon ko mayde, o habbama duuɓi 4, humpitaaka, ɗon kadi yuqsamu maluhu. Ɗiɗo alhaaliiji ɗiɗi, ko haa ɗo habbete, awa ronooɓe ɓen kontete jooni wonde o maayi, jawdi ndin sende. Ɗum ɗo ko fironugol mo ngol. Amma si mo acci sonnaaɓe, naafi ɗum ɗon wona e wowleede. Ɗum ɗon kadi jogi dambugal feere, ɓe wowla e fii ɗum ɗon. Ɗum ɗon ka kitabun nikahi, ka dambugal fii dewle ko ton ɓe wowlata, mo yahi acci ɓeynguure muɗum. Khabaru makko on anndaaka hannde kadi fii mum. Ton fuqahaaɓe ɓe innay o habbete duuɓi 4. Si duuɓi 4 ɗin timmi, humpitaaka fii makko, on tumaati justice o ñaawa wonde hey, o ɗo ɓeynguuli makko ɗin no waawa njombeede. Ɓe wiya jooni, kamɓe ɓe konti, ɓe dari, ɓe lontike lonto makko on, ɓe acciti sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen eddino, si tawi edda on timmi, ɓe njombe. Ɓe yeddondiri noon ko honto fuɗɗete ɗin duuɓi 4, ko honto ɗi fuɗɗata. Woɓɓe ni ko ɗi fuɗɗata, ko ɓorde ka o muti ɗon. Woɓɓe ni kadi fuɗɗete konteede, ko ka sonnaajo on wulliti ɗon. Sollaajo en he, moodi an, mi humpitaaki fii makko, mi ronki jooɗorgol ni. Yo ɓorde ka o wii ɗum ɗon, konte ɗon no duuɓi 4. He, ɗo haray mi faamanaali. Ka o ɓorde ka o wii o ronki jooɗorgol ni ɗon, wi'eede kadi yo habbo ɗon duuɓi 4. Ɗum ɗon bayidi. Ko ɓuri moƴƴude kon, naa ka wulliti ɗon fuɗɗete konteede. Si woni jooni duuɓi 3, gila o muti. Ɓeyngu makko noon ari wullitike. Ɗo naa yo fuɗɗe ɗon kon o habbo ɗon duuɓi 4. Jooni haray ko hitaande wootere o habboto. Tamam, duuɓi 4 ɗi. Si woni, hari woni duuɓi 3 e lebbi 7, si sonnaajo on wulliti, jooni ko ɗiɗa lebbi 5 woni ɗon o habboto. Ɗum ɗon ɓuri sellude na yo wullito wi'e kadi yo habbo ɗon duuɓi 4. Ɗum ɗon ka fii sonnaajo on. Ɗo ko fii senndugol jawdi makko ndin. Jooni noon, si tawii noon ko goɗɗo goo maayi, ɓe gasay, ɓe o gasta ronude e nder o dumunne ɗo. Jooni ka o wiino ɗen ɗon, ka o yaari ɗon, ko ka tanƴina, ko kisiyee woni ton. Tana wo alaa ton. Jooni goɗɗo mo ronata maayi e nder ɗum, ko habbiɗen ɗon kon, ɗo en waɗna mo geɓal. Kon tawi wonde ko wurɗo. Kono tataw hare o maayi, be eɓɓen kadi eɓɓoore goo wonde wi'en o maayi. Si taw o maayi, jawdi ndin, ɓe wurɓe ɗo ko ni ɓe sendirta mo, ɓe ko ɗum ɗo heɓata. Si tawi mo wuuri, sendaama, Ko ni haray woni geɓal makko ngal ko ɗum ɗo, geɓal ɓee ɗon, wuurɓe ɓen ɗo ko ɗum ɗo. Ndaare noon ka ɓuri fanɗande wonɓe ɗon ɓen, ɓe hendo ɗum, ko lutti ko mare, haa alhaali makko on feeñoya. O wi, "Fa in mata," tawi, "fa in mata muwarrithuhu," mo addi ɗum ga, "fa in mata muwarrithuhu," si tawi o roninoowo mo on maayi, "fi muddati tarabbusi," e nder dumunne habbagol ngol, "akhadha kullu warithin," ƴettay ronoowo kala, "idhan," on tumaati, "al yaqina," ko fellitaa kon, "wa wuqifa ma baqiya," darne ɗon, mare, walline ɗon ko lutti kon. E nder o dumunne, si foti, ko ka tawata en tanƴini himo hisi nder ɗen duuɓi 90 ɗon, maa ka tanƴini ɗen ɗo ko mayde nder ɗin duuɓi 4 ɗon, woni muddu tarabbusi, dumunne habbagol ngol, si mo o gasata ronude. Mana ronino muwarris, ko mayɗo acci jawdi ndin, waris ko hentoɗo jawdi ndin on. Si wano ben makko maayi, ma ɓiɗɗo makko maayi, ma ɓeyngu makko, ma yumma makko, ma koto makko, ma miñan makko, ma bappa makko, ila akhiri. Ɓe o gasta ronude dow maayi. Ko onno jawdi ndin watte, yewtiɗo wonde sendete, eɓɓe wonde mo wuuri, o waɗane geɓal. Sende wasi tawi o maayi, ande e ɗo wonɓe ɗo ɓen ko ni ɓe hendorta. Ndaare ɗin ɗon ɗiɗi ko honto ɓuri fanɗande ɓe? Ka ɓuri fanɗande ɓe ɗon ko konta e mo wuuri ɗon, ɓay ɗon mo waɗana geɓal. Ɓe jonne ɗum ɗon. Ko lutti ko mare. Ɓe Allah waɗi o aroyi. Inne awa dey, on tawɗo kaari en faati, kaari ko en hiwrondira. Hiwrondirama, inne awa jawdi ndi kadi sendano ara e men. Men yejjitano on. Meɗen fii kalaali men ara en humpitaade, kono meɗen tanƴini ara ɗon e jam. Allah waɗi ɗum kadi no ɗo geɓal mon ngal. Si tawi mo hande e maggal ngal fof, o ƴetta ngal fof. Si tawi ko goɗɗum o hande e muɗum na fof, o ƴetta ko hande e mum kon, ko lutti ko yiltane ronoɓe ɓen. Si humpitoyama noon o maayi, jooni ndin jawdi maranondi, ndi yiltite noon jooni sendane hakkunde handuɓe ɓe, ronoɓe ɓen, jeyɓe ɓen. Fa in qadima akhadha nasibahu. So ari, inna ko ɗum ɗo aray ko teddungal moɗon. Kono ko heewi ko nano yimɓe waɗirta. Yimɓe no yaawi taƴagol haa feƴƴiti. Enen fewndo ɗo yimɓe no yaawi taƴagol. Si goɗɗo yahi jooni wano duuɓi 3, duuɓi 4, annda ka fii makko. Hop. Bal timmata ɗum. Anndi ko ɗum, iskaliyat ji waɗi ɗo wano 28 septembre, hadas wannooɗo ɗon o. Woɓɓe goo ɓe anndano ɓe yehi ka stade. Woni lebbi wa ɗiɗi tati tun ɓe yi'aaka, ɓe yi'aaka lebbi 2, lebbi 3. Ina ɓen ɗon kadi ko maayinooɓe suuɗoya, iroya e ɗum ka iroya to wo, ɗon ɓe jeya. Woɓɓe no accunoo ɓeynguuli, miñiraaɓe maɓɓe ɓen roniti ɓeyngu maɓɓe. Goɗɗo goo ɓe noddi ɓe ni, "Ah, huunde kari waɗi ni jooni haray o yi'aaka, jooni woni lebbi 3." Min goo no faalɗo no. Ɓe ni haray jooni ko sonnaajo, mi jogi ɗo, mo jogi ɗo miñiraawo, miñiraawo makko on, rona sonnaajo makko. Min ni tan waɗ ɗum de. On anndaa so o maayi. Iɗon felliti o maayi. Min fellita kono miɗo anndi so tawi hara mo wuuruno, hara no humpitanooma fii makko. Min ɗo waawi hara mo wuuri hara kono humpitaaka fii makko. Almuhim, ani ɓe inni o ko karamokoojo feetuɗo, ɓe fof ko satti ɓe ni. Ɓe ƴetti jo, ɓe wi o heyno, o heyni. Awa ka o heyni ɗon, miñan moodi makko hayni mo, tawi no hawrani ɗum jombi. Ɓe wondi ɗon ka timmata hitaande, no timmi hitaande ɗon tawi o jibinani mo. O jibinani mo wonaali lebbi 2, moodi bo debbo on ari. O ari o tawi miñan makko lontinoke mo haa oya jibinanino mo. Boobo gorko kadi. Ɓe noddi ɓe lanndi mi ɗo, awa ɗo jooni ko hombo e maɓɓe jeyi sonnaajo on? Ɓe inni min noddu noon ko mi lanndi on o tumaati kono bononda on fooli men. Almuhim sifa ɗum ɗo no waawi. No yaawi ko taƴi. Enen si woni goɗɗo yaawi ko tun seeɗa ni, en konta e kisan, en ñaawa e kisan wonde o maayi. Wonaa non. O wi, "Wa in lam ya'ti," si tawi non o araali, kanko o hattanooɗo, mo o gasa ronde maayi, o waɗanaa geɓal. Jooni non, dumunne ka wi'aa ɗon feƴƴiti, si ko ka Ghalibatu Salam, feƴƴi duuɓi 90. Woni 92. Ka Ghalibul Halak, feƴƴi duuɓi 4. Ko honno watte ndi, kon ko maranoo ɗon? O wi, "Fa hukmuhu," hukmu, ñaawore ko maranoo ɗon, "hukmu malihi." Ko ñaawore jawdi ko accani hoore makko faggitinoo ko. Jooni ngal geɓal makko ɗon, yo wattide e jawdi ko o acci kon. Jooni continue non o wonde ndin ɗon jawdi, woni geɓal makko, o maayi o acci ndi, wattide e jawdi makko ndin, ronooɓe rona. O wi, "Wa li baaqil warasati," no woodani ronooɓe luttuɓe ɓen, "an yastalihu," nde ɓe moƴƴondirta, ɓe waɗa sulfu, ɓe halda, ɓe moƴƴondiri, "ala ma zada," e hoore ko ɓeydoyi kon, "an haqqil mafqudi," e haqqe hatta ɗon, "fa yaqtasimuhu," ɓe senda ɗum hakkunde maɓɓe. Jooni, o anndi, kamɓe ko ɓe waɗanno hoore maɓɓe, ko ko ɓuri fanɗude kon, ko woni pelletti kon. No waawi, si o aroyi, hara ko ko o waɗana fow, ɗon ko réserve, no wotto goɗɗum ko réserve, goɗɗum ngo ko kanko tigi jeyi. No wayi won, no wayi, ɗum ɗon ko kanko jeyi. Kono no wotton ko acca tattaw ko ni maa ko ni. Ko ɓeydoyi kon e haqqe makko on, no waawi on tumaati kamɓe gasayɓe ronde ɓen, ɓe waɗa sulh, waɗa istila, ɓe ne jooni ko ɓeydi ɗo, jooni sendiren ni, jooni onon ƴetten ɗo, minen min ƴetta ɗum ɗo. Haray, yen yarlondiri. Ɓe yarlondira e hoore ko ɓeydoyi kon e haqqe o hattaaɗo. Kono ko tawata ko haqqe makko on juste, ɗum ɗon ko gasa mo ronde ɓen, si tawi woni o aroyaali, ko gasa mo ronde ɓen, ko ɓen ɗon woni ko watta ɗum e jawdi makko, si mo marno jawdi wondi goo, ɓe piitindira, ɓe rona. Ɗum ɗo woni ñaawoore neɗɗo mo habaru muɗum anndaaka, muti. Ɗum ɗo holla en wonde l'islam fii neɗɗo on, islam no hittiri fii neɗɗo on. No hiwi haqqeeji makko ɗin, jawdi makko ndin, haa annde pellet, ɗum ɗo hannde kadi o hannda e muɗum. Ka neɗɗo maayi o, anndaama o maayi, tabiti wonde o maayi, haray jawdi ko o marno kon fof, haqqeeji ɗin lanni, jooni ɗum ɗon koye eggu, yahana woɓɓe goo. No l'islam walliniri no njuɓɓudi fii yani eggugol jawdi ndi iwa e ɗo, ndi yaha ɗo, no moƴƴi haa feƴƴiti. No l'islam on no wattaniila e jogondiral ngal. Jogondiral ngal, ɓe tawata si tana on ari, ko kamɓe tuɗotoo. Ko ɓen ɗon kadi, si tono on ari, ɗum ko jawdi ndin, ko kamɓe kadi ɓurata heɓude geɓal. Ɗum ɗo holli wonde neɗɗo ta risque ngurdam mum ɗam, yaha e nokkuuji ka tawata mayde e tampere e sonja no weeɓiti. Kono waawi yantude hara na kanko eɓɓanno. Wonti no waawi yaade e leydi tawa hari ko ɓuttu woni toon. Ko jam woni toon, tun gere memmino. E yi leyɗe ka tawta hari no ɓutti. Ndaari jomano Sudan. E lebbi feƴƴinooɗi tawi ko ɓuttu woni toon, ko jam, ko ɗuma, kono gere memmino. Jooni noon, si tawii ko noon woniri, annduno neɗɗo ma on no toon, gere waɗi, woni deƴƴiti duuɓi, duuɓi. Jooni gere on heltoyi, kono fii makko humpitaaka. Oɗo ko habbetee ko duuɓi 4. Si humpitaaka fes, tentini o zamanu men ɗo, zamanu men ɗo, jooni humpondirgol ngol no weeɓi, ha? Si on tigi daɗi, himo anndi ka o woni ɗon, gere waɗi, yimɓe makko ɓe ngara no humpa, ko heewi kon o ɗaɓɓay no humpitira ɓe, wonde haray ko ni e ni o fewndori. Si woni ɗon duuɓi 4, humpitaaka ɓaawo ɗum ɗo, haray ghalibu dhanni on ko wonde oɗo maayi. Al ahkam tubna ala ghalabati dhann. Ñaawooje goo hiɗe agge e hoore sikke, jikke, sikke ɓurɗo, yani woɗɗitiiɗo haa ɓatti pellet. Ko woni ko sikke ni tun, no gasa, no gasa. Sikke hoy ɗuman ni, ko ɗum ɗo ñaawoore mahataake muɗum. Kono sikke ɓattiiɗo pellet, ñaawooje no mahe e muɗum, wonaa pellet on tun ñaawoore mahete e muɗum. Si pellet on heɓike ko ɗum ɗaɓɓa, kono si naa ɗum haray ghalibu dhanni on hino gollitire. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en kadi na faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitire ko jaɓana golɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Jooni noon fii tariqatul amal, laawol no gollirtee noon fii senndugol ndi jawdi ɗo hakkunde mafqud e mawjud, waɗugol jadwal. Ko noon kadi ka mirasul hamli en waɗaano ɗum ɗon, en waɗi ka khunsa muskil, ɗum ɗon kadi en addoyay ɗum ɗon inchallah. No nanndi kañum e khunsa muskil on, tariqatul amali on. Waɗete ko fof ko masalaji watte, ndaare no hakkunde masalaji bi nisabil arba, heɓe jamia lil masalatayni, on tumati on jamia ɗon sende hoore masalaji ɗin, fi heɓugo juzu saham, masala ɓe heɓa juzu saham muɗum, geɓe ɗen multiplier ka juzu saham ɗon, ɗe waɗe yeeso. Fii no hara no laaɓira, no weli anndude, inchallah. En waɗoya ɗum ɗon yeeso e darsu aroowo on. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu kulla khairin wa ahsanallahu ilaykum. Naam. Konti o maayi. O joɗɗini debbo on edda, ko neene gooto ƴetti debbo on. Ƴamore ma ni, ƴamore ɓe ni on ɗon ƴetti, on ɗon ƴetti debbo on. Wonoy ɗon haa o jiiɗi mo, o heɓani mo ɓiɗɗo no maaki mo, oya gorko arti. Ay o arti, woɓɓe wi ko yo accu ɗo, a ƴettu ko o jeyi, kono oya inni o ƴetti tawa on hannde kadi. Haray jooni ko humpitagol, kono ko hombo haray jeyi dewgal ngal? Dewgal ngal, si tawi wayi noon, dewgal ngal ko jeyi ngal, ko gorko arano on. Taban so ari, ɓe fottani wonde so ari, ado gorko ɗimmo jombuɗo on yiidude e sonnaajo on, ɗon kan haray ko kanko gorko arano on jeyi. Ɓay Allah wallii mo ko haana ɓuuɓude kon yoolaaki. Ko fof, maa ko fof no yoolagol kon Allah waɗi ɓuuɓaali, o hettay sonnaajo makko. Si tawi noon o ari o tawi ko ɓuuɓataano kon lanni yoolaade few, o yiidi e sonnaajo on, haray ko hombo e maɓɓe handi e sonnaajo on jooni? Ɗo karamokooɓe no yeddondiri, ko ɓuri sellude kon, ko moodibbo arano on, himo suɓina. Imma o hetta ɓeyngu makko. Si tawi ko ñaawoowo on ñaawuno wonde hii, ɓay a woni duuɓi 4, sonnaajo on waawaali muññaade hannde kadi, laamu ngun helii dewgal ngal, justice on helii dewgal ngal jooni, joɗɗinii mo edda. O jooɗike edda. Goɗɗo goo jombii mo. Si gorko oya aranoy, aroy, arano on arti. So o suɓike hettugol debbo on, o rambusay gorko on fere ko waɗi kon. Ko waɗi gorko on ko waɗi fere ko e konti dewgal sellungal. Si o suɓike muññagol debbo on, oya gorko ɗimmo jombutuɗo debbo on jonnita mo teŋe ko o wannoo kon. Ɗum ɗo, ko si tawi woni ko ñaawoowo on ñaawi, wonde hii ɓay duuɓi 4 ɗin timmi, jooni men jonnitiima hoore ma. Amma sifa enen ko watten ko wona tun duuɓi seeɗa tun, ina nono menen, okkitiren mo yandi. Ɗo si gorko on arti, ko ɓeyngu makko, yo hettu ɓeyngu makko. O rambusata o yahay fus. Ko tun o waɗay mo istibra. Waɗay mo istibra, habboto taw si o hetti ɓeyngu makko, o habboto mo taw haa tuma o yi ƴiiƴande wootere. So ƴiiƴande wootere o anndi jakka oya ko aawno ton kon fuɗaali, on tumati wonti ɓeyngu makko, o waɗa no gaɗa no faalira o. Ko ɗum oɗa ɓay ɓe landike lan ɗum, ko min no ko oya, ko yo hettu ɓeyngu makko, ko ɓeyngu makko. Kono o ɓiɗɗo on, Mo heɓani miñan makko on, on ɗon ko ɓii halaljo. Ɓay ko shubhatu nikah, shubhatu nikah woni no nandi e dewgal, no wayi tawa si ko dewgal. Ɓay ko waɗate fii dewgal sellungal ko fof waɗaama. Ko woni tun jaka fi ilmil ghaib, jaka wonaa ko haana waɗeede waɗa. Andi si boneeji ardi, tawi ko bee goɗɗo ƴette, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. Jooni riiwugol asko, neɗɗo tawa o mara gorol few, wi'e o ɗo ko ni ko taƴa majjaaji konti. Si goɗɗo wi'aama alaa baaba, o alaa bappa, o alaa baa mawɗo, o alaa ni soro ka baaba, hara woni taƴa majjaajo. Ɗum no hulɓini, ɗum hari lawnu, ɗum no maapini. Ko jooni tun woni, ɓay alhaali on wayi ni, woni jooni fayda yimɓe haccitaaka no daabeeji nokkeeli goo. Ɗum waɗi si heɓike ka gaaran kun fiile ko fanɗi woo ko fanɗi. O askintinte e gorko on, ete ko kanko woni ben makko, kono e hettay sonnaajo mum on. Billahi tawfiq.